Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti kadi e windande men hande. Ne wino on noon jangde nde saɗani ko teski o tan saɗi hen. An jangowo noon teski o jogotoɗa, teski o wallatma ko jangata ko jawa ɗum famde. Kala ɓurdama wawde teskade ɓuranma yawde famde. Oɗon gandi en jangi nde ɗo harfere alif. ɗum ɗo so waɗi ni, ɗum ɗo so waɗi ni, ɗum ɗo so waɗi ni, e nandi kono ɗo toɓɓata wotere lesɗo keɓa bawo. ɗo noon ko ɗiɗi mbaɗata dow ɗo, ɗiɗi wona tawo. ay ɗo tati mbatta, tati ay keɓa sawo. ɗum woni alif, ɗo woni ba jorɗo, ko ɗo woni ta jorɗo, ko ɗo woni suni endu. ɗum ɗo gasi on jangi ɗum, rewi hen ko tati goɗɗi nanduɗi waɗi ni, ay waɗi ni, goɗɗo o waɗi ni nandi hen ha joni, goɗɗo kadi waɗi ni, ay nandi hen ha joni. ayde joni oɗo tuɓɓi lesɗo wiya jatongu, o toɓɓani dow toɓɓani less wiya ha tongu. oɗone tuɓɓi wotere dow ga wiya ha tongu. kamɓe tata ɓe nandi kamɓe ne. on saaha garɗon janguɗon del kañum e zadel. ɓen kadi en nandi toɓɓere nde serntaɓe, ɗo ko del, ɗo ko zadel. on saaha gaɗa kadi janguɗo kadi goɗɗo ara, ɗo kadi ko ara, aɓe nandi kono oɗo toɓɓiɗo wiya zayyin. ɗon gasi garɗon keɓɗon kadi karfaji nayi goɗɗe. ɗo henne wiya sinara, kadi ɗo kadi nandi hen, nayi nandi hen. koko toɓɓe ɗe naati hen tati ɗe, ɗum woni ha serti, woni soni endu. ay ɗo jungo sintode piccuɗo, sintode piccuɗo. ɗo ko sinara, ɗo ko sintode piccuɗo. ɗon ɓenni garɗon ɗo soridu. ay ha ɗo haaɗi on saaha ficciri ɗo. goɗɗo o ari kadi ari ha ɗo, ay ficciri ɗo nanji. o woni saridu, o woni daridu. ɗo kadi ɓenni. on saaha garɗon ɗa koyngal. ay ɗo mbaɗɗon ni, palɗon ɗo dow ɗo ɗa koyngal. ɗone waɗi ni, ay ha gasi toɓɓiɗo wiya za koyngal. ko ɗo jangde mon yaranno, ko ɗo kanno ɗon. ay ɗo ko ɗum ɗo fuɗɗa jangede. on kollama noon
so adima hakkunde sara so serindima de do karfe jangade do alif ni tan wayata do ko baajordo ni tan wayata do ko taajordo ni wayata do ko suun endu ko ni wayata do ko jaatungu wiya piccudo do ko haatungu wiya piccudo do non wiya haatungu wiya piccudo do hakto wiya haatungu piccudo do ne wiya del do tobbe tobba hen wi do mudum wonti za del do woni ara odo woni odo ko tobberde non serdibe wiya zayyin do ne ko sinara odo ari nande e makko be ceedi ko tobbe de wiya shintoydo piccudo do ko so reedu piccudo do innira do reedu piccudo do wiya da koyngal tobbere tobbi do mudum wonti ra koyngal de do karfeje jangano ko do karno don e jangde modon wadena wayno alla walli on do ko nayi do ko tati woni sappo woni jeedidi haado wona sappo odo go didi tati nayi joyi jeegom jeedidi na wayno en jangi karfeje sappo e jeedidi ay sappo e jeedidi harfere keddon wadde en gandi en goddoyi wadde ngadi goddoyi so hoddirama wiyama karfeje de wonton ko nogas e jeetadi harfere jangetende alla wallima a jangi hen nogas e jeedidi sappo e jeedidi janguda hen taw nden wayno ko sappo e go heddanima ko sappo e go harfere heddanima wona a gayni ko wete jangde limtongo mballende jonnon odo so wadini wiye ayna balido piccudo wonta do kadi wadani ay wonta gayna balido piccudo amenandi odo ni ara wiye ay fa jordo hardo odo wiye gafara buro hofaade dowga ay gafara wala yide odo innire ay kef odo innire lamara odo wiyete ko mimara ay odo wiye nunara ay onayde odo innire ha mawdo gasi odo innire wo ay odo innire ay yanara ayde yanara
gasi nden noon ay goo ɗiɗi tati nayi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayi sappo sappo e goo ndeke ko sappo e goo heddanima ngayna alkule ɗe ay sappo e goo heddanima ngayna alkule ɗe a jangi sappo e jeeɗiɗi heddanima sappo e goo ndeke noon a andi gaaso ɗiggi a serti e majjere mawde heddaɗa noon ko ayna baaliɗo piccuɗo gayna baaliɗo piccuɗo faa jorɗo gaafara ɗo keef keef ɗo laamara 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 ɗo ko miima rak miima rak ɗo ko nuuna rak ɗo ko miima rak ɗo ko nuuna rak ɗo ko hemowɗo hemowɗo oɗo ko wow oɗo ko yanara ɗum ɗo woni ko jangeten e dendagal karfeje qur'ana arab ko ɗo tan ɗe kaaɗi gandira noon paamira noon teskuyoma no wonɗo no moƴƴi oɗo wiyete ko faa jorɗo adduma ha ɗo kaɗa ɗo oɗo wiyete ko ɗaafara gaddamo ha dow ga oɗo wiyete ko wow nawama oga bangi ay gasi aɓe nandi mbawa sernande hoorema so wayi ni fa jorɗo so wayi ni ɗaafara so wayi ni wow joni min jangoyi yeeso oɗo ayna baaliɗo omo wonoya ayna dariɗo oɗo gayna baaliɗo omo wonoya gayna dariɗo oɗo fa jorɗo omo wonoya fa toɓɓuɗo oɗo fa ɗaafara omo wonoya ɗaaf toɓɓuɗo o keef noon ni tan wayata oɗo laam noon ene wayloyo nana laam en laam colol en laam allif en laamara en ene ara e makko oɗo mimne ma jangoye mimarak oɗo nunne ma jangoye hen nunarak e juburna nunarak ɗone he mawɗo ma jangoye hen he saqiru ɗone ko wow ma jangoye hen wow taƴƴo ɗo ko yanara ma jangoye juburiya yanara gasi ɗo tan heddani en gaynen alkule ɗe ngal alluwal gotal mbimami ya wañito ngal janga ngal no moƴƴi mbawa teskade bindi ɗi jawa wawde sara janga alkule tan mbawaɗe jangude mbawaɗe windude ene walla jangde ma yaawa ɗum noon wadde hande kadi kaɗen ɗo mbawen jangude ɗum mbawen windude ɗum sen garoyi noon mbaɗen kadi jokko tawde ɗe alkule jalti 12 garoje ɗe ne balle ne mbaɗina feere ha ganda so adima ganda hakkude ganda sara so seridima yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah gondiɗo ko musidɗo mon guiɗe mon saabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin ha jiɗo jokkade hen o mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o
ngara kala indema ƴettoɗo mi nannuma yiɗa yaade ko to YouTube to mbatta ko Dental Diine TV jiyamin ngara mbaɗa abonné on saha hulde nde yalta mbaɗamo dow o kala ko nanna keɓa walla an daɗaɗo ko ɓenni ko majjirima yiɗa abbade ɗum taw e mbaɗi keɓoyi guurti aɗi janguitade ko ɓennino ko jaaha toon tawa ɗum toon aɗa janguito seeɗa seeɗa nde gartoten jangde taw Allah wallima a wonti ganduɗo yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah gondiɗo musidɗo moon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin wassalam.